Jam woni e moɗon musidɓe fulɓe hettotoɓe radio kabaruji. Men garti e moɗon e yewtere meɗen e hello aada e rogere noon gonka mo kaɓeten saaha kala ɗo ɗo radio meɗen radio kabaruji. Tedduɓe yewtere men noon hande fayda ko wiyete ko ñalawma Afrique walla ñalawma Afrique ko andira ko ñalawma Afrique mo ganduɗa ko ñalawma windiriyanke kalteteɗo simte darde kadi saaha kala nde yonti nduɗo lewru mai won hen ndiyam naangi no ganduɗa hoorema nogas e joyi mayru aduna o kala wona e nder Afrique tan e nder aduna o e kuuɓal ñalawma Afrique ene heewi juulede men nde tawno noon ko himɓe meɗen enen fuɗɓe enen kadi ɓaleɓe enen kadi Afrique naaɓe ala ko haali noon enen ɓe ganduɗa ko en ɓe radio kabaruji ene himmi e meɗen hono ɗiɗo kewuji hono joloji kala nde ari wooda ko kalɗen hen wooda ko pamɗen hen bandiraɓe ɓe caggal e neɗɗo o andi hoore mum andi jinnaɓe muɗum andi leñol mum ene haani andira noon kadi leydi mum so andiri noon leydi mum andira noon kadi ko wiyete ko duude muɗum hono duude men enen ko duude Afrique. Ɗum noon bisimilla moon musidɗo moɗon Cheikh Oumar Sall artiɗo kadi ɗo e haalirde moɗon sartirde kabaruji moɗon radio kabaruji. Radio kabaruji mo online e radio kabaruji mo YouTube hono no gandi kon enen jogi toon kanal. Ɗum noon seɗen kaala e gotan faamu Afrique walla mbiyen seɗen kaala e ndentaɗo Afrique Allah e saago mbaldoɗen to gotan faamu ɗum saabi eɗen naata joni joni e toɓɓe ɗe jogoɗen haalde ɗo hen en mbawa haalde fof en tuttoto hen tan kene heeƴa e nde ɗo winnande e on saaha kadi saahaji garoji kadi men mbawa ɓeydude hen saaha kala mo e mbiɗen e nder nde ɗo rogere eɗen mayen mbeɗano hen ko faati ko adi fof e tince yuppo wontagu Afrique ganduɗa kañum adi société payen kadi eko ganduɗa ko ko goƴƴaji pucconirɗi e Afrique caɗele ɗe kawruɗen e ko hono noonne kadi ko wiyete ko yakkanto faggudu ɗum woni fijirde ngaluji yimɓe e waɗi ɗum ko laamiɓe e on saaha kadi ha hande mayen kaali hen kadi ko wayno ndenka kisal Afrique wayno sembeji ɗi cuɓiɗen mbaɗɗen gam reena kisal meɗen reena kadi keeri leyɗele meɗen hakkude meɗen kadi e leyɗele janane e on saaha garen e ñaawirdu dowliyankeeru ndu Rwanda ganduɗa hoorema kadi ko e nder Afrique woni ko kawete sen kaali ɗum ha gasi hono moƴƴaji ɗi jahen joni e gueɗe ciinaɗe hono ko mbawɗen wadde gila nden gila e nder jiimagu ngu holko mbawɗen wadde en mbaɗi hen kumnugol jiimaɗe riwde tubakoɓe e heftude jeeyi meɗen en dañi hen kadi en mbaɗi hen kadi hono yumto faggudu Afrique ɓamtima no feewi en dañima hen kadi hono ƴellitare debbo Afrique naaɓe ɗum kadi wiyama hen no feewi e hene hen kadi ko ganduɗa ko lelgo hatumere juɓɓudi golle duunde Afrique ɗum ne kadi en ceedima ɗum ɗum noon musidɓe tedduɓe sen ngari joni e ko wiyete ko kalten ko faati Afrique mbiɗen seɗen kaala e Afrique en mbawa haalde ndentagu Afrique sowona kam tawi en gadorima ɗo cince yuɓɓo gotagu ngu
hono gotaako Afrique mo ngannduɗaa waɗanoo ko e nogas e joyi lewru mai won heen ndiyam maayu e hitaande ujunere e temeɗɗe jeenayi e capanɗe jeegoo e tati e waktu mo ngannduɗaa koye on ñalawma tigi kono tolno e capanɗe tati e ɗiɗi leydi tawi kadi ko Afrique naari taw ko leydi Afrique yankoori Afrique leydi noon ndi ngannduɗaa hoore ma ɗeɗo leyɗele capanɗe tati e ɗiɗi ɗe mbiɗen ɗe tawi on sahaa tigi ko leyɗe caggal ɗe kepti koye maɓɓe hono jeyi maɓɓe ɓe kawri ɗo henne ɗo wiyete Addis Ababa oɗon nganndi ɗum tawete ko e leydi Éthiopie e on sahaa capanɗe tati leyɗele ɗe ɓe mbaawi ɗon battinde juuɗe maɓɓe hono siifde e ɗerewol ɗum hawruno ko hitaande ujunnaaje ɗiɗi e ɗiɗi ɗo ɓe mbaawi kamɓe on ɗeɗo leyɗele ɗo ɓe mbaawi sinoyde noon tesko ɗe mbinoɗen ko ujunere temeɗɗe jeegom e capanɗe jeegom e tati ɗo ko ɗo mbaawi sinde hono wadde batte juuɗe ko faati ko ngannduɗaa hoore ma ina wiye hono ngoodaagu Afrique wonaa ngoodaagu yiɗɓe mbiɗe ko ngootaagu Afrique oɗo noon ñalawma nogas e joyi lewru maayu ko ñalawma mo ngannduɗaa ko juulde wonande kala Afrique naajo hitaande kala ko juulde wonande noon kadi on mo ngannduɗaa ka Afrique naajo e kala ɗo gonɗaa noon e ndeer aduna o jaati e hoore mum e kuuɓal ena juulana en ena walla men juulde nde ɗo juulde ko ɗum saabi sen kaali kay ko wiyete hono ɗeɗo geɗe ɗe kalɗen ɗe ha cakkitoɗen ɗo henne ko wiyete ko goƴaji e kuccodirɗe Afrique nden noon alay sago ngaren e ɗum ko wiyete wayloji weeyo yankoji wayloji weeyo yankoji ɗum jeeya ko e goƴaji kuccodirɗe e Afrique no feewi ko hoko wonata ɗum sen kaali portugais mbiyeten ko mudanças climaticas hono no weeyo ngo waylorto henne yooro ari hen jawɗele boomi hen leɗɗe joori hen cumuuli balliti ɗum yooro ari e leyɗele ɗe ala noon ko haali leyɗele ɗe ngannduɗaa ɗe tawete ko e nder Sahara e jaareedi meeri oɗon paami ngoɗo o waylo weeyoji ko hunde nde ngannduɗaa haɓotode no feewi hono jaarugol men yeeso hono yumto faggudu meɗen e yumto rendago meɗen e yumto kadi gonka meɗen e nder Afrique e kuuɓal ena toon noon leyɗele ɗe ngannduɗaa hoorema ko leyɗele cambuɗe no feewi ko leyɗele cattuɗe nguleki no feewi e nder Afrique tawi e ɗiɗo duuɓi hono nguleki muɗum e yooro muɗum ɓeydima ɓeydagol ceedagol no feewi mbiɗen gila e duuɓi capanɗe joyi caggal walla ni mbiyen gila e duuɓi temedere jawtuɗi feerani ɗum ɗo ena yiye kadi ena ɓeydo kadi laaɓtude no feewi ena laya ni ena ɓeydo natde kadi e leyɗele keccitinoɗe ɗe ɗum addi noon yooro no feewi addi kadi ŋakkere ko faati e nguure e nder leydi Afrique e nder ɗin ɗon goƴaji eɗen jogii ko wiyete ko yakkantoji ko fijirde ngaluuji meɗen hunde e yimɓe tan kuufo hono jeyi meɗen jeyi leydi no fotirno ena pijira ɗum ena mbaɗa ɗum mbiif ɗisa e peɗeli ena pooɗa ena jala ena pidde sukaɓe men ena jala taw woɓɓe ena maaya heegeji taw ñabbuuli ina mboma ɗumen heegeji ina mbaɗa sukaɓe mumen taw alda e woƴƴede alda e wondede ko yimɓeɓe goyata ko e sikki ala ɗum tigi woni yakkantoji ɗi kaaleten ɗo henne goɗɗo yakkanto noon tenti noon sen kaali ko faati e yumto faggudu meɗen ngoɗo yakkanto ngo wallani en to banggal dañde kisal e to banggal dañde deejre e nder leyɗele meɗen nde tawno eɗen nganndi ni ko gonga yakkanto ngo kono fijirde jawɗele ɗe wona ɗo tan e Afrique kono enen gonɗe rogere men ko rogere Afrique etene kadi Afrique enen teska e leyɗele ɓurɓe hewde yakkanto nde wonno ñawoje ngala hen
nde wonno yakkoɓe ko kamɓe men goni ñaawoɓe nden noon ala ko neɗɗo wawi e baaba muuɗowo leydi sowona susandemo booɗe ko ɗum tigui woni ko wirete hannde nde enen ɓaleɓe onon Afrique naaɓe eɗen keedi caggal hedde men caggal firtani wonde ala ko gonɗen sonno ala ko gonɗen sonno kadi ala ko joginoɗen ɓe garata henne eɓe ɓittodira e meɗen e nder leyɗele meɗen eɓe puntira men tangalon eɓe puntira men hono lekki gam safrude ñabbuuli ɗiɓe gaawi e nder meɗen ko adi nde ɓe kimmirta ko adi nde ɓe kimmirta safrude faggudu meɗen ɓe garata koɓe puntira men e ñakkoji ko fati e sida ko fati e tuberculose elle mataw kamɓe ɓe ngala ñabbuuli enen foof eɗen gandi ñabbuuli maɓɓe ɓurɗi bonde gila e diabete ha e cholestérol e dennagal ñabbuuli ɗi ganduɗa hoorema ko cancre wiyete ɗi ganduɗa hoorema ɗi ngalanakani safara ɗi tawatake ni e leyɗele meɗen kadi so wona seeɗa sikki ala ɗum ɗo nawri leyɗele meɗen caggal no fewi eɗen kaala kadi nden ka kisal Afrique sen kaali nden ka kisal Afrique ɗum ganduɗa hoorema addi ɗum ko kareeli jiyeteɗi e nder leyɗele meɗen enen Afrique naaɓe e poɗodiral to banggal laamuji foɗodirde laamu horde laamu walla foɗodirde ni ha e keeri kadi e murtere nde hewɓe kadi mbaɗata e nder région ngaji kewɗi ɗum addi e hitande 1990 wadde ni kono wiye yuɓɓinde kono wiye sembe ko fati e kisal e nder leyɗele meɗen tenti noon sen kaali e Afrique meɗen o payen to henne to Congo eɗen gandi tigui aɓe toon e keewal tawi noon kadi ko sembeji ittade to henne to Belgique e tawi ene wallodira e laamu ƴeewu hay ɗum ɗon henne ko adi nde ɓe ballata men e kaɓorɗe ɓe balla men e formation ɓe mbaɗa men e ɗum ɗon ala ko kamɓe tigui gadata nde wonno balle baɗeteɗe hen e fawru he wiye ko wallitade ɗen ɗon leyɗele haɓeteɗe kaɓeteɗe ɗe musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe leyɗele ɗe jiyata ɗum ko kamɓe kadi arɓe faabade ɓe ko kamɓe kuufata ɗum ɓe kertoro ɗum e on saaha noon heddo e ɗereeli wonde ko Afrique naaɓe woni ko ballita ɗum eɗen gandi ko ujunnaje yimɓe tawete e on ɗon sembe kono tesko e capanɗe tati e golle ɗe ganduɗa ko golle ndenka kisal e nder leyɗel Afrique ɗum seedama gila toon henne no to kalɗen ɗo ha toon henne to Angola ha e Mozambique e Somal e Sierra-Leone Éthiopie e Érythrée kañum e Burundi e Soudan e leyɗele nanduɗe hen kono noon ko ɓuuri labtude hen ko ɓuuri teskinde oɗo saaha ko ɓuuri battinde e ɓiɗɗade e hakkillaji yimɓe ko ɗo henne ɗo Afrique centrale woni Afrique hakkumeje ko waɗi ko e hitande 2014 sen payi e ko wiyete ko ganduɗa hoorema ko ñawirdu dowli yankeru ñawordu hono suudu ñawirdu dowli yankeru no ganduɗa ndu taweteɗu ɗo henne ɗo Rwanda musidɓe tedduɓe oɗon gandi ko noon tigui hono goomu walla mbiyen fedde fatude e hoolare walla mbiyen ndenka mo fedde nde ganduɗa nde jeeya ko e leyɗele dentuɗe Afrique walla mbiye dentuɗe Amérique ɓe mbaɗi ɓe ko wiyete ko ɓe coosi walla ɓe péri ko wiyete ko hono e suudu ñawirdu dowli yankeru ɗum ganduɗa noon ene tawe ɗo henne ɗo o Rwanda ɗum noon faada hen ko ñawde ɓen ɓe ganduɗa ko hoore yankoɓe hono hooreɓe mawɓe e leyɗele Afrique ɓe ganduɗa goomoɓe hono ɓesguji mumen ɓiɓɓe leyɗele mumen taw ko wargo momtam leñamagu walla momtam indiragu eɓe mbara ɗumen won hen ko kirse won hen ko gubbe ena nguuri hono ɗen ɗon gueɗe kantorinde ɗe ganduɗa ene ceede ko ɗum saabi hunde nde waɗa ɗon ɗo Rwanda e ko hono noon kadi eɗen gandi wona Rwanda tan waɗana kadi ko leyɗele koddiɗe ɗe eɗen gandi ɗum wonno ko hitande 1994 musidɓe tedduɓe e on saaha oɗon gandi
eɗen paya joni caggal en kaali caɗele kay e goƴaji ɗi joguiɗen beele noon wonko mbawɗen waɗande koye meɗen eɗen gara hen henne e gueɗe ciinade ɗum woni gueɗe ɗe mbawɗen waɗande hoore meɗen hayso yonani men no jiɗirnoɗen ni henne adi hen foof gadunel ngel koko wiyete ko kuɓnugol jimadi kuɓnugol jimani ko ɗum seeɗama no fewi oɗon gandi ko e gasirde hono haare ɗimmere windiriyankore hono deuxiéme guerre mondial walla mbiyen sugundu guerre mondial gonnoɗo e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e joyyi ko ɗon tigui woni leyɗele Afrique kewɗe e majji ɗi ganduɗa hoorema gonno koye jimadi leyɗele woɗeɓe mbawi dañde koye mumen dañi ɗum noon koye waktu mo ganduɗa so sama ko wiyete ko hono ndentagu hono leƴƴi gotagu tawi koye hitande ujunere e temedde jeenayyi mbiɗen e capanɗe nayyi e joyyi ɗum noon wonno ko tinnare nde ganduɗa hoorema e darde nde jamare meɗen ɓiɓɓe Afrique darino won hen mbara won hen ko duppa won hen ko taƴa coɓɓa taƴa hono no terɗe hono no neɗɗo soppirta leggal taƴa ɗum ni ɗum fode yafirani ɓe caggal ɓeydi hokkude heddiɓe ko sembe ngam jeytare ko noon tigui e on saaha noon eɗen gandi jeytare waɗi ko ɗum saabi ñande ɓe cinata hono ɗerewol ngam ko faati e ndendagu Afrique musidɓe tedduɓe ko fodde leyɗele capanɗe joyi e tati ciifingol ɗon ɗerewol deke woodi ko mbaɗɗen hen en kokki hen palal payidingal no feewi palal ɗimmal ngal ko yumtu faggudu Afrique nde tawno eɗen gandi Afrique mere addani ɓe Afrique adunoɓe ko horde jawɗele meɗen e horde gande meɗen wona tan e horde kadi sagataɓe meɗen e wembude noon hakkillaji meɗen wostade hakkillaji ɗin koɓe gosti ɗum ha hande eɗen jaara e nden ɗon wostade ko en nate mehe en gona enen ko en nate tan ko en nate en keddima ha hande on ko en nate saabu so en gonano nate holno neɗɗo wiyata jeytima leydi mum jeytima wona ha hande ko ɗemgal kolon ɗemgal jinnoɗo ɗum haalata musidɗo an holto jeytiɗa a jeytima ɓanduma jeytima hakkille ma jeytaki a jeytima teskuyema jeytaki a jeytima a wawa farnorade ɗemgal ma a wawa farnorade gonka maɗa parnotoɗa ko ɗemgal jananal parnotoɗa ko gonka jananal madama noon aɗa farnoro ɗemgal maɓɓe musidɗo tedduɗo a wawa yadude yeeso nde wonno kala ko jiɗɗa alay saago duttoɗa e maɓɓe te ko juuti kof ko ɓooyi juuti foof ɓe jogorani hoɗudema laawol ɗo ganduɗa hoorema aɗa wawi rewde hen ha keedaɓe yeeso ko ha keɓɗaɓe ni woni a dañata ala ko haali noon ha keedaɓe yeeso seeɗa e Afrique jogui ngal ɗon pinal so wiyama enen ɓaleɓe ene muusa nden no fewi kono hay ɓe laamudenoɗe ɓe jimdenoɗen ɓe ɓa tan guri ɗi ene ɓuuri men wojjude seeɗa ko jawiɗen ɓe ko foof kamɓe musidɓe tedduɓe mbawi dañde jeytare maɓɓe timmude nde tawno ɓe jeytima haaɓe jeytima ɗemgal maɓɓe enen ha hande eɗen keddiɓe gonɗen ɗo eɗen jawiɓe noon e dow koɓe goni ko ene wawi taw ɓe jawi men ko ɓuuri ko jawiɗen ɓe ko ɗum kadi en kokki ɗum en kokki kadi ko wiyete ko ƴellitare debbo Afrique hande debbo Afrique ko yitere wonde yiira tawi wonano yiirano nden saaha mo ganduɗa hoorema debbo ko debbo tan waɗa koyo rew tan hande nde e nder Afrique en jii to leɗɗele kewɗe hande ko rewɓe goni hooreɓe cuuɗi ñawirɗi ko rewɓe goni hooreɓe cuuɗi sarɗiyeji ko rewɓe goni kadi yeesoɓe leydi ko hono no sen kaali joni en mbito henne to Libéria eɗen gandi tigui ko sohnajo debbo sohnajo tigui woni hoorejo leydi ndi kokkuɗen ɗo tan ko yeeru e on saaha musidɓe tedduɓe en mbawa adude foof e nder windere wotere kono eɗen timmi en jiɗi tan timmintinde golle meɗen ɗe e fodde ko ciimɗon ko ene wayno hande nde en kaali e nder winnande he foof e waktu e raɓɓiɗde kono en kaali hunde nde mbaɗɗen gila en mbawanani koye men gila en jeytaki e saaha nde jeytiɗen kadi caggal en jeytima noon eɗen kaala kadi eɓɓode golle ɗe mballin ɗen eɓɓode hoore noon
ene wawi fooɗa ɗo henne ha hitande ujunnaji ɗiɗi e capanɗe jeegom e tati so wiyama ene woɗɗana keɓɓuɗo heñare ala e muɗum musidɓe tedduɓe heñare ala e muɗum nde tawno eɗen gandi leydi men ko leydi Afrique ko leydi ndi ganduɗa hoorema ko barkindi no feewi hewndi kaŋŋe heewi jama heewi pétrole heewi kaaƴe tedduɗe heewi ngaluuji leydi cuuɗiɗi e nder leydi ndeke noon so wiyama ko duunde moƴƴereji ko duunde huccitande aduna ɗum en potani yettude ɗum ko ɗum saabi ko adine parten haɓe gara ɓe lendana men lelnan ɗen koye meɗen eɓɓode nde ganduɗa ene wawi yaade ɗo hay ujunnaji ɗiɗi e capanɗe jeegoo e tati eɗen ciftori hono leyɗele ɗe hooreɓe leyɗele meɗen e laamuli hono Union Afrique ɓe kawritino wonno ko e janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e 15 to hene to i coppi e on saaha tawi ko faati e lelgo hono ngoɗo eɓɓo ngo kaleten ɗo hande ngo ko ɗum wonno koɓe ndentirno toon ko ɗum ko ɗum yiyande nde ganduɗa hoorema tigui ene jogori faabade Afrique janggo ene jogori faabade Afrique garowo janggo eɗen gandi sen mbi ɗum sen jii en lelni en lelni eɓɓo ngo hay kamɓe anɓe men ɓe eɓe ceedi wonde ko Afrique men o ko kañum woni huccitorde walla huccitirde hono aduna o ɗum sikki ala e muɗum nde tawno eɗen jogii ngaluuji baɗɗi fayida no feewi ɗi ngannduɗaa neɗɗo wawa wurde gagal majji sen kaali to diƴƴe sen kaali to demal sen kaali kadi eko wiyete ko hono kuɓɓam koye énergie en jii hannde nde aduna o fof woni e tuurnade ko kuɓɓam ittiteɗam ɗam e naange so arti e kuɓɓam ittiteɗam e naange musidɓe tedduɓe hol fof ɓurɓe men jogade naange so arti e kuɓɓam kadi ɗam ittata e ndiyam musidɓe tedduɓe hol fof ɓurɓe men jogade ndiyam hol fe ɓurɓe men jogade ndiyam ɗum noon so tawi en mbiyama wonde ndeke Afrique ko kañum woni paña walla saŋaɗo wonande bottari aduna o janggo hati en jeddu ɗum ɗum ko huude sellude no feewi ko ɗum saabi hande leyɗele kewɗe ɓe gari eɓe punta men hande nde e nder Afrique eɗen cinita e maɓɓe kayitaji ngam ko fati e fabbudu e ko fati to yaltinde kanŋe meɗen e yaltinde jama meɗen e yaltinde uranium meɗen e yaltinde pétrole meɗen musidɓe tedduɓe kono eɗen poti artirde hen haqqillaji meɗen tengti noon ko fati ko e pétrole o tengti noon ko fati ko e soppude leɗɗe meɗen ɗum foof ko hunde nde poɗɗen wattude hen haqqillaji no feewi yew sa teskima e kamɓe ɓe gari hande nde eɓe tawe e nder meɗen leyɗele ɗe ganduɗa hoorema ko leyɗele ngakkaɗe ndiyam no feewi ɓe naati e nder meɗen no feewi ɓe naati e nder Afrique won hen gummi ko Asie won hen ko e leyɗele arabe ɓe to ɓe gari eɓe punta men ga henne ɓe nattori men no feewi ƴeewe tan son teskima Sine hande nde Sine ena rema waɗi feere ha dañi e meɗen nokkuji demirɗi kono tolno e ujunere toɓɓere 5 million hectares ɗum woni milliard uji ɗum woni so wiyama noon ko na tolno milliard e 5 million musidɓe tedduɓe ɓe keeɓi e nder leyɗele meɗen to Cameroun e to Mozambique e to Ouganda e to Tanzania hande ko kamɓe kertori ɗum eɓe ndema ɗum sikki ala koko fuuri hen koɓe mballita ɓe ko heddi ko fof ɓe ndono ɓe paata e leyɗele maɓɓe on noonne kadi leydi wiyetende Hindi nde kañum e Japon ɓenne kadi kena tolno e million e 600 ujunere hectare e 900 million e 600 ujunere hectare ɗum kadi kamɓene eɓe kertori ɗum e nder leyɗele meɗen Afrique yewtan hay Arabie Saoudite e hoore muɗum hande nde ene jogui kena tolno million ji 2 hectare e nder leyɗele meɗen ɗo ɓe ndemata tawi ko e nder Soudan tan tuggandema Soudan e Mali e Mauritanie e Sénégal hakkude koɓe puntuɓe coodi e hakkude koɓe mbi koɓe luwiɓe ɗum ɗo foof musidɓe tedduɓe eɗen poti wattude hakkillaji meɗen en potani accirde ɗum tan e ardiɓe eɗen poti andude ko enen ndendi enen jeydi e maɓɓe sen mbiya ɓe pijira eɗen poti hadde ɓe koɓe pijirta ɗon ko faati e ko wiyete ko kuɓɓam nangue hande oɗon gandi ko hunde arde hesere nde gandanɗa hoorema
en jii kadi hono société ɗi ngannduɗaa ko McKinsey en ko nanndi heen ɓeen fof naati heen ɓe naati e ndeer meeɗen ne tawno ɓe mbi ngalu ko ngalu hono restaurant ɗum woni ngalu restaurant ngalu resandu hono Afrique woni ko duunde restorde ngaluuji ɓe mbiyani ko jogiinde ɓe mbiyani Afrique ko duunde jogiinde ngalu ɓe mbi ko duunde resirde ngaluuji firti ko eɓe janana e ndeer koye maɓɓe ko enen e maɓɓe fof ndenndi so ɓe ɓuraani ni jeyde heen ko ɓuri heewde ko ɗum saabi ɓe jaɓaani mantirde men wonde Afrique meeɗen o ko Afrique mo ngannduɗaa ko leydi ndi ngannduɗaa ko resirde ngaluuji muɗum walla ko jeyde ngaluuji alaa ɓe mbii ko duunde resirde ngaluuji nde tawno eɓe mbaɗi ko enen e maɓɓe fof jogori renndude heen ɗum noon musidɓe tedduɓe ko ɗo men kaddete e mooɗon e sikki alaa no jiirɗen ni henne e mayen kertunoy windande nde ngannduɗaa hoorema abbiti tan koko faati ko e ngaluuji Afrique nde tawno ene yaaji no feewi ɗum waawa hedde ɗo henne mamen mbaɗan mon ɗum so haaji ngeno nde tawno leydi men hono Afrique men ko duunde alɗunde no feewi min jettimon noon e ko ndewini ɗon radio moɗon radio kabaruji min calmini mon arno ardinde kabar o ko musidɗo moɗon hono Cheikh Oumar Sall ɗum noon musidɓe tedduɓe min mbi moon saaha kala bisimilla moɗon e radio moɗon radio kabaruji mo gandanɗa hoorema ko radio jogorgo ittude mon e kumpa kala ko kewi e kala ko jori mamen gaddan on ha e weɗande junngo musidɓe tedduɓe mbawon naftorade ɗum mbawon andude ɗum nde tawno saɗa muuse aɗa ñawi anda ko musanma musidɗo ko maari ɓuri ɓadade ma cellal ɗum noon so tawi eɗen jogui anduɓe eɗen jogui siftinoɓe e poti tellade ɓe ciftina bandiraɓe ɗum noon musidɓe min calmini moon min juurima moon Wayana